Mbadalo? Jamta. Asik. Antam mbata video video won. Sila mire. Aku? Sinap. Sinap kan ko tayara. Ay, la par kam yo mo ma sai di yo dale dana han do ko Ah, ngai ka jolo de al kumanu. Asteri ko dunya na ngai. Jokai. Mashallah ni ko mana. Aja ba. Ni no. Suara ko ko mo jam. Ah, mana ko jam. Ini harus jaya lah ya. Terminal. Terminal. Jangan foto gue. Ah, ni falaran video ini kan. Video di Saudi. Video ini ke? Ada orang bos ngomong juga ni kan. Video. Ba mi foto yo ne. Bismillah. Bismillah. Kalau continue harus main ba? Ko le. Ablay, ko yang ini yang nu dia. Malah pada juga sudah saya sambil baca. Gande Umar Jagan. Pour le résident. Ndete heno. Pour limbe kama wala. Limbe na. Mais hay kam hen kam mo resa ko. Bi sihir mo jas. Bi Sihir mo jas ko humana mu jogo résident. bi sihir mo ko ngade ni mir mani. Tigi. Ko mo jamu. An hol yande bal. Dunia gene ni bara dia. Dum ngani mi wade. Wallahi barke la ilaha illallah sayyidina. Ko par dres ma bada mo biti. Ko ma yo fof. Kon way wul le jul jul no. Ne don tanta. Kabe ham do be kumuna woni desa. Min kay hande ni kom nuru do. At gam 500 million par man hayde. To ko ne no. Oh. Aduna Itu cuma di sini saya kira gua tak dulu. Ada astagfirullah. Enggak juga dulu. Bukan mimi. Kita sini nggak usah dia awas dia. Kalau satu saya kalau itu. Anda diri for me pas desa orang. Kebuanan mudah menjadi desa. Sini dia baca. Ya. Jadi belum sambil. Jauh bisa ajaran. Ya ya. Ajaran jauh. Merci. Ajaran jauh. Ya, tandana. Ya. Kau orang tak jauh betul. Baik, tapi nama kamu. Mau nanti saya. Mau nanti. Kau sih. Kau nanti. Ay boy don feñi jogo mam mi ko fodde ala ne ma fod jam ko fodde wala sen ke tu wada de da ne nyam to te ko go nyam na ko jam ko ke jam bamara ni go ne ay boy ama jaay hakkude me e jongalam ay nan no way wana do de heda do ga do e gal de ne tan di do way ni sakrim hani may kamu mau jalan sampai di jalan ko kalau pergi hamboy ni kemudian fight tadi bertemu mau ke masyaallah kalau berminyak boy ni tadi kan kita bertemu mau mama Allah wallah ni tadi wallah di suku konten begini fight pergi ham mimi bersadak lihat bersadak han banyak lah nanti dia han beronde banyak banyak lah nanti sekitar ini kalau aku kali fami alendini ko bajar mani henki to bajar mani yati de bu sere sam timna rek afam rek mo mata ay jom gal ma ni tim gay surma degal dewal bi rek sidi Allah inshallah bilang yang belajar kado yang buaya ya rai ay tapi memang mandiam jatuh dum jual kuna jaga ha bila jaga ya jauh yang datang sama ya cek sebenarnya pun ini nama pesantren ini banyak teman-teman ya ya enggak lupa
andina wari jangde français no feedi ko non no watte bas no watte ala ko joga so wana dum do jangde kadi sa ƴeewi jangde nawata leydi yeeso quoi jangde nawata leydi yeeso sa yi vraiment min tampa hen ko ɓuri janggo e janggo mbawen dañde yimɓe ganduɗa hoore ma ne lomto wonɓe ɗo ɓe kadi jangde kalto ala leydi ndi ala jangde il faut tan ko caggal mais kono amadou nawɗo ma seeɗa mais an joni an jangde no jangguirten yiɗirten an tun hol fandare ma hen ay min kam fandare am ko eni fandaji ɗi ne kewi mais ɓurmi hen tan kentude nde ganduɗa hande o mbiɗa yiɗi ɗum so Allah jofni jangdam ko vraiment daranade fuutankon en tant que ɓiɗɗo fuutanke daranade fuutankon ko holɗum hande o jangde hay agriculture no woodi janggude affaire ndema par ce que sa ƴeewi enen fuutankoɓe to gonɗen ɗo en ɓooye demal koye demal jiɗin ɗe mais demal ngal ɗum kadi no ɓuri yaadude jamanu hande o sa ƴeewi eɗen jogii leydi eɗen jogii ndiyam majoji men no kewi ndiyam eɗen jogii nangue e nder hen mais en donki tan demme men ɗe yo dem jibinana en kalisaji kewɗi hande o so tawi Allah hokkinumi jufnude jangdamde ko on banggue jaranmi mi yami ƴeewa jokkodirde yimɓe mawɓe ganduɗa hoorema ene jogii moyeji walla taw ni ko ɓiɓɓe fuutankoɓe mi jokkodira e munen mi addu ɗum hen ɗo eɗen mbawi wallude rendo ngo par ce que eɗen jogii leydi men ɗum sawa mbaɗa projet ji mawɗi non ɗum arrivade vraiment janggo quoi yimɓe ɓe ganduɗa hoorema taw sukaɓe men hewɓe ummotonoɓe yaade Espagne walla wiya ko ma ya Europe kala mo hen mo dañani yaade toon heddo e guese hen rem an dan jiɗa yo jangni an sa geni firtan ko ɗum jawta yalla walla ande min fo amin warande ene yiɗa wallahi amin warande parce que min kam hangillam ko fuutankagal tan e Sénégal woni hen ko jogiɗen ko mbaɗen ɗum valoriser kadi leydi ala ko ɓuri ɗum teddude on richesse tan jogiɗen mo ganduɗa hoorema hande o so tawi en tettanama ɗum tan en perdi ɗum tan kedoroɗen eɗen poti janggude foof ɓe jara banggue doctoragal ɓe jara banggue agriculture ndema ɓe jara nokkuji kewɗi hay pétrole hande nan ɗo e leydi he sukaɓe men ɓe yo mbaɗ e ɗiɗon école aji enen kadi jinnaɓe ballen ɓe ɗiɗon muyidia mbaɗe formé ha janggo e janggo so ɗum ari fuutankoɓe mbawa dañde hen gueɗal Sénégal ɗo wawa dañde hen gueɗal ko ɗum ɗon tan jiɗi ay ko heddi ko jeehen jeewen ɗum minen de sikken pasi tan seeɗa quoi way sigi seeɗa vraiment ko yiya ala fof no waɗanori koya sabu jambo no jogii gar mo ko yaade tem harama ko ga sati ɗum ko sihil makko ganduɗa ko wonno humne ɗisen kono mi mbaɗi ni humne ɗiw walla tan ko humne ɗiw mbimo yo armi hokono ɗisiɗo soodi o waɗa on fof ko jaɓani ala sodani toon koy o yiɗen fof waɗi inshallah toon koy ari hay ɗisin donc waɗi so tawi a yiɗi wala ɗon to ɗum e wawi wondude jom suudu ɗiɗi yiɗa ko babbo Gidian hari ini ya jam berapa? Jam 3 sore ke? Kalau mana pesen logon semua dia baru kita. Hai, basi video untuk dia. Hai mama lah. Video untuk dia. Kan pesen lari ambil dalam jalan. Ba. Hello. Ça va? Alseli. Ça va mieux nim? Midi ndar dem de. Wallahi. Min buri yow ndem. Non billahi kan jewdu ma mo burdum hewde. Ali kon jimi wala to tangara yimi jidi tankan ni. Tampire billahi. Didi dem kadi wallahi. On fer tangara ni man yo tamit. Ayo, Dom Ndeye. Ça va? Ça va bien.
rendi ko waaji o tan dillinno ma ay an accu bidde janandu gila warde ɗum waaw fujo o maydi ɗam ballo wonde mbaawi yewtude ma neddam kadi mbayidiri ko ɗo tan gonɗa safamalum ɗo ɗum ɗo rek mi wi hannde somi pari haajam tan mi ara yiidema ara somi yiyanima tan hooram nde musa ma neddam kadi mi yewnima sa yewni kam tan arat ɗo yimɓe jewta ay sa ƴeewan min mi accat arde ɗo en nan nenen iho woni kadi tagi mi accat arde ɗo en par ce que min tan arta ma ana arta en ala nen ni kadi woni aduna sa waɗi noon ɗum musat kam ala annen mi yiɗa kene mettuma kono neɗɗam nene musani si mi yiɗa musma min mi yiɗa ken musma wallahi mi faami neɗɗam pawo jaɓata mi yaha haynuko kal jaar gartude ko ɗo tawata min tan woni joni renargal ay mi yonino wallahi min ɓuuri neɗɗam aran ɗo tan yonte ɗum ɗo joni ñaama haaliss ma ça va aɗa selli hande gummiɗa jaaɗa garɗa ɗo toon hokko keeɗi haalde haal tan goɗɗum ala neɗɗam mi andiraka ɗum andirani ɗum ɗum de joni kay mbiɗami yaha tan ala nelo aran mi jogui ko lijji tan mi galliro joɗa ɓoyen ha konngol ay hande kam o wiyen kam komi jastude hay yernudema mi yaha ala ɗum ko hay batte neɗɗam yidde men de tan ɓuuri ɗon eyyi mon jom wadde effort min ne joni kam yeehi kon mi sammuma koyɗe seeɗa samini jinnama maɓe mi haaɗi ɗo mi yeehi ko jarama merci